Fii ka détournement bien public kon, yimɓe Cellou Dalein ɓen ta tiggi to siññinoo jala tappa koyɗe, sikka ko Mori Konde tun nodditaa maa Morana Suma. Depuis ɓe lannditi Cellou Dalein fii Air Guinée, buy wi'uno ɗum ɗoo wanaa goonga haana. Kono hannde non hiɗon welti, ay ko Morana Suma e kañum Mori Konde woni ko nodditaa ka baarwal fii lannditeede ko honɗum woni ko golluɗaa depuis ardiɗaa. Ay ɗum ɗoo lannditaama ka fee Cellou Dalein, yimɓe ɓen faaminanno en Lagine ɗoo aduna on lannay woni. Ko ɗum waɗi min ni wata en jalu siññinoɗen, parce que si tawii henndu goonga kan wifii ka men, enen ko en tooñaaɓe, en yiɗaaka. Hannde le, ka weetata niɓɓa ɗoo, ko Morana Suma e Mori Konde woni ko ittaa. Ɓen kay le nodditete ka baaruwal fii lannditeede gestion maɓɓe on ka fonction publique. Ɗum ɗoo le ay lannditaama Cellou Dalein, inna tun yo Cellou Dalein ari qirrito ko honno Air Guinée yeeyiraa. En jaɓaano ɗum de. Enen fof men e wi'no, non, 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 ko fenaande. Ha, ha. Awa ko ɗum waɗi de min ni. Cula ŋatataa hewtaali ka hoore. Haray yo nganndu do, gooto daɗaali, gooto kadi daɗataa. Ko ɗum waɗi président Mamadi Doumbouya o yewtuno konngol. O wi'i junngo makko tremblata fii gestion on, fii bien leydi ndin. Kanko Samakala alaa e mum. Haray ko anndingol on fow mon, tan waɗu Samakala e ko ko wona yewteede ɗoo. Sabuna ko ɗum dogini yiɓɓe mon buy e yimɓe mon ɓe hoolortoɗon, ɓe sikkunoɗon laamoto leydi ndin ɗoo. Goonga kan no wonirta senngo wooto goy. Ministre ɓe ɗiɗo, Soosoojo e Maninkaajo ittaama. Tawno nun ko Fulɓe ɗiɗo ittanoo ɗoo, ko wattayno ɗon ɗon ko Mamadi Doumbouya yiɗaa on. Awa, haray ko anndingol jamaa on fow, ko ko fokkiti ɗoo, yonday en wa kasange. Haray jamaa Lagine, weltanoɗen président Mamadi Doumbouya, ɓawto ka o senti vacances makko on, o anndini taw jamaa Lagine on o weltanike ɓe. Alaa ka o waawata wonde ka aduna ɗoo sinaa Lagine, hara ɓernde makko no waali. Fii yo Lagine yaaru yeeso, ɗum ko objectif makko, ko golle makko, ko huunde nde o yiɗi, o yarli fii wallitagol jamaa leydi ndin. Haray non golle no fokkiti ɗoo, lannditagol ministre ɓe ɓen ko honno ɓe golliri ɗii duuɓi 5 feƴƴuɗi ɗoo. Awa ɗum ɗon non fewndo ɗoo. Aa, mawɗo, ɗum no teddani ɓe wa saaku lanɗan e hoore. Haray non ta gooto jalu gooto, parce que ɓe wi'i en anndaa ko honto sakkitortee. Musiɓɓe am wonɓe lan ndaarude, mi humpita on ko fewndi e leydi Lagine, surtout e o page men wi'eteeɗo Paykour Saré Officiel. Musiɓɓe am, ta sikkito de ko pellet, ko fokkiti ɗoo ko yona yok. Ɗum rewaaka Fulɓe, maa ka Maninkaaɓe, maa ka Soosooɓe, maa ka Foresiyeeɓe. Wassalam.